يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سهل بن سعد رضي الله عنه وفي لنا كان النبي جو لا يزال الناس بخير ma ajelu alfitra yin be cheerata nasu hado bi mana almuslimun be cheerata be hairu, fanna be don gewa be don jawna yaugo yaunu go yaugo na yawa waya daga daga nange muti to yakkikina manange mutini tata sabbi do dirabe ya yawa dum sunna amma kagin wala ko ya lidum wakati inange eh, muti dillaju durdenon ya hajula bawo man tar eh, neba ha bawo mafuda yaugo nah, da hade rabbe be bawo be babe ko nandi ko wala ko ɗum ka wala ɗume la sunna to na nge muti kam tabiti nge muti kam goɗɗo yewa suma man ma nder ɗo woni sunna annabi jo wi hayru sendirta be yimɓe fanna ɓe ɗon jawa ɓe ngewa suma e man to muti amma ta yawgo man wadda bo goɗɗo yewa daga nange mutai ɗo ho e ha disewol man toɓɓere ɗeɓre ho etede ha ɗon luttugo meɗen dow hayru lismago meɗen sunna ngol ɗo